bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare jaam hiire moon hande ko ñalawma altini hawri ko 17 lewru novembre hitande ujunnaje 25 habruji moɗon demgal Pulaar toon to Washington hono kanko Donald Trump omon continue haare makko ɗum noon contre républicain ɓolluɓe yidde mumen dossier kanko yebsini yaltinen toon to Virginia ani wani ko juge toppitiɗo ko fate ƴewtade hono kanko ligguey makko kanko lenti haala gan ɗum noon ko wiide muɗum hawnaki golle makko ɗe fof moƴƴani ɗum en wawi dartina kala plainte uji ɗe waɗi contre James Comey e kanko Laetitia James. Habaruji men international manawen toon to Sénégal e jamme wiyama no galle makko kanko Farba Ngom no galle makko gonɗo toon to Ngor ruppitima jeygol enquête nene continue ƴeewde holko woni sababu muɗum. Habaruji men international cakkitorɗen ko toon to France hono kanko Vladimir Zelensky o nanodiri e France ma yeeɓe avion ngaji kewɗi yante avion ngaji mirjuji 2000 ɗiɓe joguino pour wallitade haare nde ɓe goni contre Russie. ɗum woni titre men ɓurɗo mawnude oɗo journal ma gartu joni en jañuɗen hen sikki bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare jaam hiire moon no mbiɗen e gardinde titre uji men ni habaruji men gueɗoɗen ko ɗo e Amérique ɗum noon ko toon to Washington kanko Donald Trump omono ɓeydo hande haareji contre républicain e ɗum noon ko e mbadiji ɗiɗi républicain ji ganduɗa oɗo sa joni enen continue wiide kañumen enen ko signinta ka inde mumen wallude toon to congrès ɗiɗo kayitaji walla ɗiɗo haaluji pawɗe kanko Jeffrey Epstein fof yo yaltin ha laaɓi ɗum noon tawde kanko Donald Trump wala choix won nder ko haali hande to caggal nde huccite journaliste uji wi wonde ko ene wayni ko kanko hoore makko mo signi ɗum ɗon so yettima pour beele démocrate en wulloɓe pour yo kala ko woni Epstein yo yaltini beelen yaltini ha laaɓi ɗum ɗon noon ene wayni ko hunde nde ganduɗa kanko Donald Trump o meeɗani jabde ɗum gueɗel ngel kanko Donald Trump ko haɓata joni républicain surtout yimɓe ganduɗa supportanoɓe mum ko fate on surtout toon to Indiana won républicain hande ne calli wonde ko kañumen waylude mbaadi holno leydi men wayi hakkude démocrate en e républicain ɗum ko mbiyata districting noon e wayni ko kanko Donald Trump e nder konngudi jaltude hande o yenni républicain gon toon kadi wondi wayta wi wonde ko kala républicain mo ganduɗa lundiɗo ko haalata ko lundiɗo gueɗe ɗe ganduɗa programme uji ɗi ƴefti pour waylude mbaadi hono républicain pour beelen ɓuura démocrate en ɗiɗon état ji républicain o so tawi woteji garoji ɗum noon hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas jeegom kanko hoore makko mawo ƴeewo suɓade neɗɗo mo ganduɗa ene wawi kañum hoore mum arde lomtoɓe ɗon ɗum ɗo fof ko gueɗe ɗe ganduɗa ene mo continue haalɗum ɗum ɗo kadi ko hollude tan hono oɗo sa joni hono kamɓe parti républicain gotanko mabɓe woni ko ustade ɗum noon kadi ene wayni en yiye kadi hakkude makko kanko Donald Trump e kanko kadi Marjorie Green Taylor ɗum ɗon mo windi e nder page makko Truth Social wiyata wonde ko oɗon ko traitor ɗum noon ko neɗɗo ko jamfotoɗo ko jamfima kono e wayni ko Marjorie Green Taylor kañum hoore mum waɗi hanki ko meeɗan yiyede ɗum noon dimanche hanki ande ari toon CNN huccide journaliste uji kadi jaaɓi kañum hoore mum felede won haaluji kewɗi ka haalno surtout kañum hoore mum siftina en haaluji ɗi huccinno e Joe Biden ɗon ɗo Joe Biden ari toon to congrès o wulle muɗum wi kanko Marjorie Green Taylor o haali woni ɗiɗo haaluji fof ko haaluji omo yaafni oɗo sa joni ko haaluji ɗi o rewno kanko hoore makko walla ko peeje ɗe o rewno peeje ɗe kadi ko hawnaki américain ji kewɗi gañiri musibam ɗum walla hawnaki américain ji kewɗi gañodiri hen ko wawi wonde fof ɗum ko hunde sattude walla hunde nde meeɗani yiyede walla ɗaminno kam yiyede kam républicain surtout biyo kañum hoore mum koye maga jeeya ardena jaɓan wiya won ene jaɓa yafnade walla ne jaɓa kañum hoore mum felede walla ne heftina wonde ko jaɓa ko kala ko haala ko wiya waɗi ko henna ko ɗum ɗon ko kañum waɗi ko wawi wonde fof en wayni ko kanko Donald Trump e nder kadi ko yalti hande wi wonde ko Marjorie Green Taylor ko wiyata wonde ko haaluji makko ɗi ene wawi addana ɗum caɗele pour gurdam muɗum kañum hoore mum warede hen kanko Donald Trump wi wonde hay goto woƴaka Marjorie Green Taylor o wi Marjorie Green Taylor ko haala fof fenade ko wawi wonde fof ene wayno ɗum ɗo kanko Marjorie Green Taylor hawnaki kadi gueɗe kewɗe ɗe ganduɗa kamɓe républicain surtout yimɓe jeeɓe mega
tawto kanko war ko jogino do kongol no fewi wallude mega kala politique mo wadanno dido dubi tawdo fuddi mo jogade cadere Donald Trump hawnaki yimbe hew en damina manga bon kanko Marjorie Greene Taylor dum non siftinen don député jaado ton to Georgia tako républicaine donc way won fof ko tiskira ton to Washington e wayni ko kambe républicain yo surtout kanko taaribe mo kanko Donald Trump mbi wonde wado sa joni wayni ko yimbe hewbe député ji gon ton to sud représentant en wayni ko jamfi mo kanko Donald Trump sabu kanyum ko min hollude wonde ko subaade men wonde ko ala sago dido kayta jaltini en der ko yalti nyalome kadi hono kanko Elizabeth Warren dum non ko senator democrat wi wonde en wayni ko do sa joni hono kanko biete de Larissa mo dum non ko neddo jogido karalagal ko faate ngalu e kadi ko neddo baajotono do président ni fe e kadi ko neddo nganda o do sa joni jogido jogido liggey mudum ko janginowo ton to university Harvard dum non e wayni ko ciagal ne kadi de dido dossier ji kalteedi ko faate kanko Jeffrey Epstein inde makko tawama hen dum non e wayni ko kanko Elizabeth Warren no wi wonde ko do University Harvard yo kala ceylagal walla jokkondiral ngal jogino e kanko Larissa ma e itala non ko dum sibabu ni email aji non siwtin don ko yimbe be puddima haalede hen hono kanko ancien président Bill Clinton inde makko na haale hen e ko hawni kadi hay ko hono kanko hoore makko bi ancien président mo Sénégal hono kanko Abdoulaye Wade Karim Wade inde makko kany hoore mu yalte dido kaytaji kalteedi kanko Jeffrey Epstein donc siwtin don Jeffrey Epstein ko neddo tawade no maayi kaso nder hitan ujunnaji de sappo jene kaso ton to moftuno mo fadi kanko hoore makko mo nyaawe kambe républicain yodo sa joni laami bi surtout kanko pambandi vice président e kanko hoore makko gardido FBI kanko be ngullanno den bi wonde ko kanko Jeffrey Epstein o warta o wona kanko wari hoore makko ko yimbe jeyabe liste wo liggondiranode mabbe kanyumen bari oɗon sahade kanko Donald Trump arde laamu be ngullanno ko wiide wonde ko ala sago dossier ji makko walla haaluji makko walla gede de ganda omo windi walla haaluji di kalaadi de hakkude makko journaliste uji kanko Jeffrey Epstein fo yeltin joni non tawde hebi do be jaarata do be gandi kanko Donald Trump indi makko nen hen e kadi hawnaki républicain ji kewde indi men hen be puddima yatir ciagal ko non e wayno ko polgu wadi ton to sud représentant en damina hawnaki jango ton to sud représentant mabbe vote pour yaltinde o do dossier siftin don tan pour yaltinde dum il faut be daña ken wona temedidi ko famdi fo temedidi sappo jeeta pour dum ne passe e odo sa joni yimbe signinde inde men buri don hande khabruji men États-Unis tunna dikadi e ko yalti ton to Washington hono kanko Donald Trump mo damini fottude jango hono kanko Prince Mohammed bin Salman garo ton to États-Unis dum non wayre États-Unis ko hitande ganda en reporter Arabie Saoudi na jogir kany horum nationalité américaine biete Jamal Khashoggi ne wara ton to ambassade mabbe ton to Turquie dum non ko gilden kanko Mohammed bin Salman en wano takano mo wonde ko nildubi o holno beedo waro be arna be ton to Turquie bari mo ton to Turquie ko wonde fo en wani ko kanko Donald Trump nder kadi dabbudi wawdi kanko hoore makko Ben Salman ardudo en haysindo wawan rokkude dum gargol walla teddungal gardido leydi mo foti jogade e wayno rokkimo kon teddungal mangal dum non ko sibabu dum non wi wonde ko mabbe ciindire e Arabie Saoudite dum non contrat mawdo contrat o kadi taw ko wawde dum avion ngaji F-35 didon avion ngaji non so tay kambe Arabie Saoudite kebi dum hawnaki dum non kadi ma waylu no fewi dole gondo ton to moynoria e dum non kadi kanko Donald Trump ko ndara kadi ko Mohammed Salman belen wawa kadi wawde hesdi sindi ceelagal mudum hakkunde Israel sifti non tan e mandama ko gadan kanko Donald Trump wadi no nanodiral gongal o inni dum ko Abraham dum non ko ngal don nanodiral ko leydele julbol leydel arabe be mbaw jokkondiri Israel dum non e wayno dum non fuddinomo bonde gilenden ko non kadi hare Gaza binnude dum non kadi bonnino ngal don nanodiral sifti don tan ko kambe Arabie Saoudite kambe Maroc kambe Egypte e leydel kewde enen jeenano e de don leydel jabde de je ngal don nanodiral way wonde fo wayno ko tunnade kadi ko yalti hono kambe Israel e gon ko e bi wonde ko Donald Trump yo wad pression mawde Mohammed bin Salman bel ngal don nanodiral yaarias e dum non kadi belom wawa kambe Israel mi bawa kadi jogade pression e Arabie Saoudite surtout yen ko hadde be kambe Israel
Israel programme mo jogi tonto Gaza non e wayni ko tonto Nations Unies hande Washington New York en wayni ko be conseil de sécurité be mbawi vote son pour wande résolution mo ganda résolution ko en wayni ko ballo hono jam gondo walla jam daminaade en woni tonto haare wonde hakkunde kam Israel e Gaza nden hono yarata yeso une résolution pour la première fois be kayli hen bi wonde ko holno leydi Palestine holno wawata jibinirede kono ko hadi mum jibinede ala sako be mbawa neldu be mbawa jabde kam fu be nandira wonde ko dole tako dole de en ko dole aduni en ko gonne joton ton to ko Gaza e wawde rende kadi hor hare oti yimɓe wonɓe toon ɗum noon ko Israel naɓe Palestine naɓe kabde kono enen nder no oɗon résolution no windirani hono kamɓe Hamas ɓe jaɓani ɗum par ce que oɗon ngal ɗon ene nder wi wonde ko kala doole gonɗo toon sowona doole laamu noon laamu woni toon tan ko laamu ngu Mahmoud Abbas ardi donc kala yimɓe wonɓe toon militaire jogi dadiɓe ɗum noon ko guila milice en ha e militaire uji kamɓe Hamas jogui ala sago goto kamɓe fof ɓe joƴƴini perlaji ɓe natta jogade arme kadi ene wayni kadi fedde wonde waɗe toon kadi fedde nde kadi ko renore holno on jam continuer ha leydi Palestine wawa jibinede e ɗum noon so tawi oɗon sa leydi Palestine jibinama nden woni wonde ko kañum hoorem jogo arme muɗum oɗon sa noon ene wayni ko kamɓe Israel ɓe jaɓani kala ko wiyete haalde affaire leydi Palestine ne wona sara mabɓe leydi mabɓe kamɓe Israel ɗum noon kadi ko hunde ganduɗa en ministre reptide ko fate gueɗe nderi toon to Israel ita vara wi wonde ko so tawi tan oɗo résolution jaɓama wonde ko affaire leydi Palestine haale wonde ko kanko mo yamir hono Mahmoud Abbas yo ware ɗum noon ko wawi wonde foof ngal ɗo nanidirama toon to New York kono ko teskita toon hono kamɓe Chine e kamɓe Russie ɓe mbawani jabde wodde hen ɗum noon ko ɓe tawa kan ɗiɗon woteji habaruji men États-Unis hande ne wayni ko tunnade kadi ko yalti toon to Virginia hono juge goto toppitiɗo ko fate ƴewtade oɗo dossier mo ganduɗa partuɗo ene kanko oɗo procureur walla avocat mo ganduɗa kanko Donald Trump o suuɓi e kadi dewɗo oɗo sa joni yimɓe au moins ɗiɗo hono kanko James Comey mennoɗo ardade FBI e kanko Leticia James kan gardiɗo justice toon to New York portuɗo men plante ɗum noon e yamirore makko kanko Donald Trump kanko oɗo ñaawo noon wi wonde ko sibabunde ɗiɗo kayitaji no bindirani sibabunde kadi enquête aji no mbaɗirani ha ɓeɗo nanga ɗum ɗo fof ko kamɓe avocat ji laamu ɗi ɓe respectani kuule no enquête waɗirte e gueɗe mbaɗ noon wayi ɗum noon ne wayni kone wawi koɓe porti plainte walla ɓeɗo ɓe gaddi yesso ñawore surtout kanko James Comey e kanko Leticia James hawnaki ɗum ɗon sibabunde liggey mabɓe wasde moƴƴude e kadi wasdeɓe ɗoftade kuule ko fate ñawore kanko juge o so renaki ko calotoɗo ɓeɗo ko ñawa ko ɓeɗo ko pawa ko ɗum noon ne wayno ko o werlo ɗum ladde ɗum noon ko ɗum woni ko kanko Leticia James e kanko James Comey kamɓe ɗiɗi fof koɓe daranno ko wawi wonde foof kanko oɗo procureur biyeteɗo Lindsey Halligan mo Donald Trump suuɓi waytonomo gila tan ko ala ko humpito ko fate ardade losikitoji taw ko losikitoji fédéral e ɗum noon ko ɗum waɗi wayni ko oɗo sa joni kamɓe laamu goɓe ene ɗamina wonde koɓe pawi James Comey ko ala to jogori hebde walla kanko Leticia James kala ko pawi makko ala to jogori hebde kabaruji e ɗemgal Pulaar e radio Jawol Sare habaruji men international giɗoɗen ko toon Sénégal ko tunnade ko yalti jamme galle makko kanko ex député on kanko Farba Ngom nangaɗo oɗo sa joni gila mois de février no soka toon to Dakar kadi ne wayni ñawaka taw ene wayni ko wiyama galle makko gonɗo toon to Dakar ɗum noon legal biyetegal gor toon to Dakar e wayni ko jeygol ruppitima toon hande ɗum noon ne wayni ko oɗo sa ende keɓɗen habaruji kamɓe pompiji e kamɓe kadi dediɓe gonne koye ƴewde holko woni sababu jeygol ngol andaka taw noon so tawi on gañiɗe hen hande toon to Sénégal ene wayni ko yimɓe yahoɓe maslaha hakkude makko kanko gardiɗo leydi Sénégal hono Bassirou Diomaye Faye kanko kadi gardiɗo laamu toon on Ousmane Sonko nen continue yaade oɗo sadio surtout no fade hono basu mo ganduɗa kanko Ousmane Sonko ngo nodduno ñande 27 lewru novembre ɗum noon ko basu ngo wiyata yimɓe ɓe ganduɗa en boniraɓe sibabude seppoji bannude toon ɗum noon koye laamu Macky Sall ɗum woni ko tuuma wonde est ce que ɗum ne jogori yaaru yeeso ko wawi wonde fof ene wayni ko kamɓe Sonko ene continue hande ƴettade mo kanko Bassirou Diomaye Faye e ƴettade kadi ene wayni ko kanko Mimi Touré ko wawi wonde fof ene wayni ko tunnade ko yalti oɗo ñalawma hande kamɓe laamu ngu ɓe kuccitani oɗo saha joni yimɓe
yimɓe ƴettoɓe wonɓe e internet ɗum noon ko siftin ɗon tan ko lurodiral waɗino hakkunde kanko Bassirou Diomaye Faye e kanko Ousmane Sonko ɗum waɗi ha balɗe ɓennuɗo en hanno kanko Bassirou Diomaye Faye o ƴeftiti e junngo makko kala liggeyaji ɗi ganduɗa partuɗe en ko mbiyata coalition Diomaye pour président o nomi hono Mimi Touré o lomtini ɗum hono kanko biyeteɗo Aïda Mbodj ɗum noon e wayno ko gila nden kamɓe Pastef eɓe no continue haareji mabɓe banggue kamɓe yimɓe Pastef en wayno koɓe ɗaɓɓi oɗo sa joni ko no ko kanko Bassirou Diomaye Faye yo aro jodde mabɓe kamɓe Pastef ɓe darodira donc gulwulti e ɗum noon kadi wonani ko gueɗe kewɗe ɓe kala noon pour wiide wonde ko kamɓe mbaɗi feere haw ko Bassirou Diomaye Faye woni président walla ko won koɓe kalduno e makko so woni dumunetelo moccinaɓe ɗum ɗo fof ene wayno ko kanko Bassirou Diomaye Faye o semtindi ɗum oɗo saha joni ko wawi wonde fof leydi ndi on ko woni koye fayre mawde banggue goɗɗo o kadi hono kanko gardiɗo 2STV hono kanko Elhadji Ndiaye yiyama kadi ɗeɗo balɗe kadi hono yimɓe jeeyaɓe Pastef e surtout e nder konngol makko kanko secrétaire général adjoint de la jeunesse parti sénégalais ene wayno ko kanko hoore makko o huccitini Elhadji Ndiaye ɗum noon ko kañum woni président directeur général 2STV kañum kadi woni joguiɗo konngol Sénégal demain ɗum noon ko donc kanko Salimata Dieng o jaabi ko Elhadji Ndiaye ɗum noon caggal kañum huurude yaltini konngol wi haali ko e inde Sénégal demain ɗum noon kanko Salimata Dieng o jitini haaluji mettiɗi faade Elhadji Ndiaye o wi Elhadji Ndiaye daboji kañum huuru wonno koye laamu Macky Sall nde woni toon nde ɓe meeɗani nande en haala ka ko fati politique leydi Sénégal e kadi ene wayni ko hol kanko Salimata Dieng kadi omo continue wiide wonde ko hol yimɓe wonɓe oɗo parti holto oɗo gueɗe ban noon donc wi wonde ko Elhadji Ndiaye sono foti woƴƴede ko chaîne muɗum télévision 2STV koko yani ha laaɓi e ɗum ene wayni ko ɗum ɗo fof noon ko haaluji ganduɗa ɗum ɗo fof noon ko haaluji kamɓe Pastef ɓe jogui oɗo sa kala ɗum ɗo fof noon wayni ko jabade wonde ko kanko Elhadji Ndiaye o haali hen surtout en oɗo sa joni Sénégal caɗele jogui surtout ko fate ñamare surtout ko fate ngaalu kanko Salimata Dieng no wi Sénégal ma marche hay so nden jogui ñamale bawɗe woni foof kadi woni ko Elhadji Ndiaye ne foti toppitade haajuji muɗum foti toppitade kañum horum no télévision muɗum marchiri par ce que télévision muɗum ko hen siftinton tan kanko Salimata Dieng ko kanko o wonno o liggotono ko toon to présidence ɗum noon koye conseil ji toon to Bassirou Diomaye Faye kono noon wayno ko seakama dumunno ɓinnuɗo caggal kanko hoore makko nde windi gueɗe ɗe ganduɗa windi ɗum e média social e surtout koyemo hawmo yenna hen hawnaki laamu mo Bassirou Diomaye Faye ɗum woni donc o waɗa décret o yaltina wawi wonde fof woni ko kanko kadi ko gandiraɗo haalde haaluji baɗi ni e kadi kanko woni kadi ganduɗa secrétaire général adjoint jeunesse patriotique du Sénégal ɗum noon Pastef ko wawi wonde fof woni ko ɗiɗo ko haaluji ɗo jabodiri e Elhadji Ndiaye habaruji men international toon to Mauritanie toon to Rossas Mauritanie ne wayno ko gendarmerie Mauritanie wawi nangude yimɓe jeeɗiɗo moins yimɓeɓe kadi koye tawaɓe kañum koyemen chargé toyotaji ne chargé hen sakuji ƴulɓe ɗiɗon sakuji noon noɓe guitti ɗum e koye ladde gonɗo wonde ɗon e diwan Ross ɗum noon wiide mabɓe kadi ɓeɗo kadi ko yimɓe yaɓɓuɓe kuule ko soppude leɗɗe walla duppude ɗumen walla wawi wonde fof ɓeɗo yimɓe jeeɗiɗo ɓeɓe nanggama e kadi marchandise mum jogino ɗum noon ko julɓe nanggama toon to Mauritanie ɗum noon no waɗi ko ñande 17 lewru septembre ɗum noon altine hannde tugnade e journal biyeteɗo e Sahara mo Mauritanie toon to Côte d'Ivoire e tugnade kadi e habaruji gumiriɗi toon to journal biyeteɗo APA News hono kanko debbo biyeteɗo Hortense Séri Luma ɗum noon ko kanko woni présidente de la Ligue des femmes d'IPP kañum hoore mumen wani gonnoɗo candidat pour élection ngaji législative baɗoji ñande 27 lewru décembre tan ɗo junnaji ɗiɗi 25 oɗo saha joni omo joguidi probléme e parti makko sibaw no wiideɓe kamɓe parti PPACI wonde ko janfimaɓe ɗum noon ko ɗum ɗo fof sibabu no wonde ko kamɓe parti oɗo ɓe mbi wonde ko élection ngaji garrewji pour ko fati législative ɗum noon ko ƴeftude yimɓe ɓe ganduɗa sarɗiyankoɓe kamɓe ɓe jogorani taweɗe ɗiɗon élection ngaji donc kanko Laura Séri noon
sifti non kanko woni maire actuel tonto Grand Zatri kadi wayni ko wonde ko wawa oppude formation goddo bawdon fof wawa heptude nokku mo wawi wonde hoore makko député tako e odon commune mo jeya ko dum wadi donc kambe parti PPA sey be mbi wonde ko janfimabe ko traite donc wi wonde e nder ko windi wi wonde ko tini wonde ko communiqué badal nyen sappo jeegom lewru novembre février ujunaji nogas joyi dum non communiqué wi indi dum ko cadre uji PPA sey ko nokku jaadu ton to Grand Centre benen takimo mbi wonde ko janfimu dumen tawto jabi wonde ko gono candidat kanko hoore makko ko candidat wotiji badoji ton dum non ko e nder sous préfecture Grand Centre o dum non wiide ma ko dum do ko wona jam o donc en wani mo siftinimi be ko hay goto burani mo jukkondirde burani mo kadi yidde hono président Laurent Gbagbo o donc en wani ko hay goto kadi wawa o kadi hay goto kadi wawa darata halnam hol jogiido droit hol mo wala droit wawde représenter to leydi Côte d'Ivoire ko way woni fof kanko ko gono candidat ɗiɗo élection ngaji baɗoji ñande nogasi jeeɗiɗi lewru décembre hitan ujunaji nogasi joyi habruji men international cekkitorɗen ko toon to France tumnade kadi e jillungu waɗi toon kanko gardi leydi Ukraine hono Vladimir Zelensky ene wayno o wawi kanko e France ɓe mbawi signinirde wonde ko France ma yeeɓe avion ngaji kenen wona temdere avion Rafale ɗum noon koye balɗe garoje don ko ay woni fo woni ko kanko talat jango kanko wari makko mo continue jillu makko dum non mo fotte hono roi Espagne mo fotte hono premier ministre Espagne dum non ko goldo wona lawol makko tasbol arde ton to Espagne tuggi ko Russie tuggi kanko tuggi ko Russie naati leydi mabbe ko kanko président français non Emmanuel Macron woni ko altinande wawi no fottude président Ukraine e kadi be mbawi kadi halde gede ni ganda balloje leydi mabbe leydel didi surtout hesditinde ceylagal surtout hesditinde kadi kala gede de ganda balloje rende de leydel didi e surtout kadi ho jabade ke sohlaaji ganda kambe Kiev be coklo do sa joni surtout ko fate défendude koye mabbe kala ko moto e way dum non ko to hadde bomboji gomoto di ton to Moscow yande ton to Kiev ko won fo en woni ko kanko président Zelensky mon continue hande nyaagade wonde kambe communauté européenne walla kambe yimbe sipputobe kambe Ukraine yobe continue wallude be kon holno be defandiri leydi mabbe non siftin don ko kambe Russie be no continue har mabbe e kadi har nde en ala taw maale jidaade pour jiyaade pour no dartin dum ko woni fo en woni ko kambe Ukraine wala sa joni sibabunde peje de puddi wadde gila hernde do fuddinde ko fuddi ko en wayni ko kanko Emmanuel Macron kadi o haalina e nder lewru octobre wonde ko kambe France be dokki Ukraine dum non missilaji taw ko anti aérien ati surtout en pour missilaji bete décembre te kadi be mbawi rokkude kadi avion goddi chasse dum no Mirage 2000 dum non taw kambe Ukraine be puddi mi hebde hen ɗiɗon avion ngaji tati ɗum noon ko sifti noon kadi woni ko kanko Vladimir Zelensky kadi o signino lewru ɓennudu lettre pour wawde sodde avion ngaji tuggi temedere ha temedere capanjoyi avion taw ko avion ngaji bombardier ji ɗum noon taw ko jeeya toon to Suède ko woni fof kamɓe Ukraine kadi en wayno koɓe gandira oɗo sa joni technologie mabɓe ɓe mbawi heftade wawde wadde dronaji kewɗi doole ɗiɗon dronaji kadi ko kañumen koye men goni balloɓe oɗo sa joni yandinde dronaji ɗi marque iranien ɓe rusinaɓe berto ɗum ko dronaji biyeteɗo Shahid ko ay wonde fof har nden continue toon hakkude kamɓe Ukraine e kamɓe Russie bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare habruji min jogon noon hannde ɗemgal Pulaar e oɗo ñalawma walla e oɗo jamma altine 17 lewru novembre hitande ujunaji ɗiɗi nogas joyi gasi yaala ɓen mbal jaam ha janggo kadi on jarama ko musidɗo mon Amadou on jarama.